gede tuubeni muɗum ndentoɗen pelle ndentoɗen pelle pelle rewɓe wona sunna rewɓe mbaɗata pelle rewɓe mbaɗata pelle rewɓe mbaɗata keesuji ene ndendana ɗum ko wiyete balle ballal balle ɗe balle baɗeteɗe so neɗɗo jibini maso resama ɗen balle balliteɗe ɗe karmani wona e jeese ɗiɗi so wona e jeese ɗiɗi ɓe karmani eɗen jokki en ɗam koye jeese ɗiɗi tawaka rendande ɗum e rendinande ɗum rendande ɗum e rendinande ɗum rendande ɗum ɗum dagaki rendinande ɗum dagaki sabu rendande ɗum so yimɓe ndendi mbiyo ndendin ma wood baɗɗo hen taw wawa ko waɗi ko ma wood ittuɗo e kaake joom galle mum ma e dépasse mum waɗa hen sabu gacce wasde wadde tawa wawa ballal o wi ballal mo kala tan itta ko mum nawana hoore mum ma nelda ko waawi ko tawde gacce ngala heen so mbuuɗo waawi hay gooto tawaaka o itta ɗum o rokka o nelda toon ma o yaha o salminoya ɗum o hokka ɗum ɗum ɗon ɗen balle hay hunde alaa heen kono ngare ndenden ndendinen ɗe geɗe sare jaɓanta on ɗum o wi ko salafan jarra nafan toon mbaɗani ɗum o on mbaɗani ɗum o ɗo bannoɗo heen so yonti kanumne kala e sago yoɓe tan so wona ɗum joom ñallata waala andi natti wonde ballal Allah ko ɗum harmini ɗum o wi ɗe geɗe koye koko tuubete ballon worɓe ɓe almuɓe ɓe soɓe noddi woni sunna nooto ɗon ɓe on ñohrama ɗum noon wonde inde mon moƴƴiri ɗum tinno ɗe tabitinon ɗum woto pirte noon yamirore Allah wona ko fuɗɗete so ɓooyi wotte yo Allah won ballo jahi rasulillah indallahi laawol cheikhana Ahmada Tidiane omo wasiyo on ɗum tinnoɗe heen ko haala ɗo ko fof ene moƴƴina ɗum e ɓernde nangude laawol ngol ene wirda ɗum ɗum ne addana ɓernde nde laabde ɓernde so laaɓi terɗe laaɓat kala ko jiiɗa terɗe ne mbaɗa so gite darata ko harmi so nofru heɗoto ko harmi so ɗemgal haalata ko harmi so junngo memata ko harmi so reedu waɗata ko harmi so koyngal yahata to harmi so farji hutorte ko harmi o wi ɗum fof ko tuundi gondi e ɓernde nde ndin tuundi so laaɓi tan terɗe ɗe fof laaɓat noon nelaaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam o wi husere en e ɓanndu so nde laaɓi so nde moƴƴi ɓanndu fof moƴƴi so nde tundi ɓanndu fof tunwat so nde boni ɓanndu fof bonat ɓanndu noon e o hadis ko terɗe ɗe jeeɗiɗi wirdu ndu ɗe ceerno wi son nani ko haalde mon ko wonani poɗɗon de o wi son nani ko haali ko jaaboɗe o wi ko nanɗon ko beele on jaaɓi ɗum ɓeeɗo haali de ko heddi ko jaɓani kaale on jaɓi o nana ɓe mbi ɓe nani ɓe jaaɓi ɓe nani ɓe jaaɓi ceerno wi namdote ko malaikaji jooɗe batu ngu gasani sarɗeji ɗi kaaleteɗi manam nde laawol ngol rokke nde no duwan toon jooɗe taw yaawi nangoɓe jaawi on paɗata sarɗeji gasa nde daro ɗon madi kaali nde nanoɗe onon kay jooɗe taw jooɗoɗe ko noon ndiyeɗon jooɗoɗe nangowo emo nanggani fof yo jooɗo ha sarɗeji kaalede fuɗɗon ummaɗi onon dari ɓe nane ko haala ko mbeeƴe murno ɗon koye mon ɗe becce mon ɗe cudde ɗum walla ɗe nanata onon sukaɓe ko kaldude jooɗe nde jon
onon wonɓe toon jooɗoɗen onon kaaldete dey jooɗen fandare e fandare moƴƴere ko famɗa ko ƴettu ɗum kollama ƴettu ɗum kollamo min nde o masala min nde o masala ɗum ɗo famnomi ɗum famnomi hen kankone so won ko faami kankone so won ko faami ko jiiɗa e ko famɗa ko jiiɗa e ko famɗa ko o wasa wiide o wasa wiide gonɗa koye yittudemo gonɗa koye wittudemo gonɗa koye asdemo gonɗa koye asdemo gonɗa koye yeddudemo gonɗa koye yeddudemo kankone ko andi ko tan o haala ala kankone ko andi ko tan yo haal so tawi onon fof ɗiɗo on tawi on tawi woni hen kala ɗo dari woni hen kala ɗo dari ɗo won adinoɓe mum hen ene dari hen won adinoɓe mum hen ne dari hen gandal ne yaaji gandal ne yaaji sallam woni lasli nelaɗo sallallah alih w sallam woni lasli o haɗano e golle o haɗano e golle goote tan gollanno o gollanno omo eggina golle tawa ɗum mistondirani tawa ɗum firtodirani nde wonno gollanta ko leñol nde wonno gollanta ko leñol jungol gurdam labudda yaaja ne woodi ko golli o woppi ɗum o haɗani o golli goɗɗum ɗum ne kadi tawi o wiyani mo gollani ɗum tan gollani fofo wona ɗon omo haala hunde o wasa gollu ɗum omo golla hunde tawi o haalani ɗum fofo noon koye makko iwi e nder ɗumni sahabaɓe makko tawetenoɓe ɗum ɓe kamɓene eɓe jogii faamuji eɓe jogii limana ene daɗodiri woni hen kala ne so nani konngol makko koye l'islam koye liman mum e gandal mum e gardegol ɓoygol mum e l'islam heno gollata ɗum waɗi kamɓe koɓe firɓe hadis kono wona e ɗemɗe maɓɓe koye golle maɓɓe tan ɓe firdani hadis o ɗemɗe ala ko golle tan waɗi golle maɓɓe luuri woni kala golli ko faami e hadis he tawi kadi no selli nelaɗo sallah sallam waɗaniɓe ijaga wonde gotel maɓɓe fof mo gonduɗa fo koye peewal gonɗa ɗum fo iwi koye makko Seydina Umar wadduno e Abdoullahi ibn Mas'ud no Seydina Umar wadduno e Abdoullahi tawi omo jangga alqur'an o tawi omo jangga alqur'ana o min wona ni ndenirmi on kadi woni wona no mbiɗen o nirimi wona no mbiɗa ni ndenirmi Haji Malick Seydina Umar wi jeenato nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓen ɓe jeehi toon Haji Malick min ko ni nanirmi nelaɗo Allah no wiya sallllahu alayhi wa sallam o wi min ko ni nanirmi nelaɗo Allah sallah sallam wiya tawi fof ko alqur'ana ɓe luuri ɓe jeehi nelaɗo sallah alih sallam nelaɗo Allah wi ɗum noon an janggu Seydina Umar jangi o wi ko ni jippori Ibn Mas'ud ne jangi on ne jangi o wi ko noon tigi jippori kamɓe ɗiɗo fof wayi ɗum ko haɗata enen golle men ko haɗata enen golle men luura wiyetake luural kono ko yaañude
ko yañude sahabaɓe ridwanullahi koye alayhim sahabaɓe ridwanullah alayhim kamɓe goto e maɓɓe fof fodde faamu mum o golliranno hadis o golliranno hadis ɗum waɗi golle ɗe ne luura ɗum waɗi golle ɗe ne luura oɗo faama ɗum golla o faama ɗum golla o faama ɗum golla hadis woni heddi no heddorino golle maɓɓe ɓe facciriri hadis ɗum woni koɓe firdi hadis hadis facciri ko alqur'an kanum facciri ko alqur'ana alqur'ana ko hadis facciri ɗum hadis ne ko golle sahabaɓe facciri ko golle sahabaɓe firti ɗum facciri hadis golleji maɓɓe golleji maɓɓe noon tabi'ina en e asba'u tabi'ina ɓen ndenndini golle maɓɓe ɓenne koɓe nunduɓe woni alma malik en e wonɓe dow maɓɓe laabi goɗɗi ɗi wayno awsa'i en on heewi komo uddita ñawoje to abdoullah ibne abbas eywa ko sahaabi en jooɗi en heeɗi on ene jeeya e wiiɓe wonde sadul e kabdu fof ko sunna on ene jeeya e wiiɓe manam yurtinde nde e fidde juuɗe nde fof ko sunna awsa'i oɗo windannoɓe ɓe noon ɓen nde wonno ko nunɗuɓe ɓen nde wonno ko nunɗuɓe goto e maɓɓe fof ko windanno ko kala ko yettaki mo e sarɗi makko o hurani ɗum kono o yeddani ɗum e oya goto maɓɓe fof ne waɗi sarɗi goto e maɓɓe fof ne waɗi sarɗi Seydina Boukhari ne waɗi sarɗi Muslim ne waɗi sarɗi Muslim ne waɗi sarɗi sarɗiyeji Boukhari jiiɗa e sarɗiyeji Muslim wonko Muslim ƴettata Boukhari ƴettata ɗum ɗum waɗi Boukhari ardina endal muhaddisin wonande to muhaddisin en li tazhidihi sabu mano gaɗa tayidemo ɗum kanko sabu ceɗgol makko eywa ɗum waɗi eɓe gardini sarɗi makko kanko sarɗi makko ɓe ndewni hen sarɗi muslim ɓe ndewni hen mattafaqa alayhi ɓe ndewni hen koɓe kawri kamɓe ɗiɗo e ɗum so ɗum yawti ɓe ndewni hen ma kana ala charti Boukhari ثم ما كان على شرط مسلم أي كوني ɗum feccirɗe hadiseje tawa goto e maɓɓe hadis celluɗo oyano huuri ɗum e mazhab mum kanko o hurani ɗum o wiya ko yettorakimi e sarɗiyejam o wasa wattude ɗum e mazhab makko e dow wondude omo gomɗini ɗum oya joguiɗo sarɗi mum on ne andino yettori ɗum o to waɗa ɗum e mazhab mum o wasa wadde ɗum kadi mazhab mum tawa hay goto hen yeddani goɗɗo o jangina Malik jangini Shafi'i Malik jangini Shafi'i kono eɓe jogii deftere timmude ko luure maɓɓe tan ɗo ɓe luure hadiseji woni hen sinno enen wonno ɗen mbiyen almudam joni bewi sinno enen wonno ceerno wi almudo o bewi joni watti yeddudemi ala ko yañude tan Seydina Malik sarɗi makko e mazhab makko jiida e sarɗi Shafi'i fof noon ko gonga ɗum waɗi noon almudo almuɓe so koddi woto ɓe jaaw yeddondirde ala woto ɓe jaaw yeddondirde kaari haali ɗum ɗo mbiya tan ɗum ala e bindi o wi beele an kahitaji bindaɗi ɗi fof a gayni jimde majji sabu tan a jangi Khalil a jangi dardir mum ayi Hattab amini e Zarqani hunde amini e Mudawwan hunde
ala toon fof ala tan ko tawɗa ala toon fof tan mbiɗa ko ala ko ɓen kawrani e dow mum fof ko ɓen kawrani e dow mum fof ala e sunna ala e sunna sunna ko ɗum ƴaka dayyat o wasa o wi sinno ko ɗum so noon wano tawde on ɓittini ko yaaji ɗum kay ko seeɗa o wi ɗum ko seeɗa hay mazhab hay laawol ngol tan Malik enen ko jogiɗen hen ɗo enen ko jogiɗen hen ɗo ko arɓe jogi hen ko eko mano hirnage jogui hen ko ko hunde ko ɗum hunde eko sharko jogi hen eko mano banggue funnague o joguitele makko ko almuɓe maali ga almuɓe maali heeɓe hirnage e almuɓe maali heɓɓe ɗo e almuɓe maali heeɓe funnague woodi koɓe jaadani e nder mazhab ene woodi kamɓe koyenoɓe koɓe kawrani e nder mazhab o goto aha ene woodi egguɓe e Malik ɗo egguɓe e Malik ɗo ko heddiɓe gekkani ko heddiɓe geggandumi makko taw koye Malik taw koye Malik goto ɓe gollata radiyallahu taala anhu kanko Malik ne ene jogui ko watte mazhab makko taw heddiɓe ɓe ganda ɗum battani ɗum e sharɗiyeji makko maɓɓe sabu kanko amalu ahli madinati golle yimɓe madina ɗe no rondiri gandal o rondirani no gandal ngal rendirani rondirani ko noon golle ɗe rondira ko noon kadi golle ɗe ne donodira omo teski ɗum kanko omo teski ko laawol makko e golle yimɓe madina noon so tawi ko hadis tan teski o yi neɗɗo goɗɗo so hadis o tan teski ene wawi ko mum ko luura e ko makko ko kono sa witti a tawat ko makko ko ene jogui lafli yeddotako en jiino wadde safa yi habaru muddu on koye no lelniri muɗum ni on no ɗefiri muɗum goni koye dow hadisaji celluɗe fawi laaɓɗe celluɗe kawraɗe to ruwatu mum e dabtu mum e hifdu mum fof ko ha selli o waɗi he e dow ɗum muddu makko almami Malik ne luure makko almami Malik ne luure makko ɗe fotani muddu misra ari ha madina ɗum ittimo misra wona yeehi ha madina haaldoyde on namnomo omo namdomo o haali dalilu makko mo heɓene to nelaɗo sa sallam sinna on Malik ɗum yiihi seyna Malik ɗon tan ɗum ni yeehi naati suudu mum addi toon muddu mum min ngoɗo kaari roni ɗum e kaari on kaari roni ɗum e kaari on heɓi ɗum e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam wona e dow riwaya wona ni ngo fonno wona ni ngo ɓetiran ala ko gootan ɓe memno kamɓe fo waɗi ɗo sinna safa no waɗi yamte e makko gonɗinimo udditi ɗum kono addananimo firtude ko ñawno to e muddo e nder lawol makko he ɗon acci ɗum ne ñawrene golle omo ñawra ko almam Malik ngo omo gollirango omo yamira ɗum firtani ko wino to ko holko firtanta ɗum ɗon wona ɗum wirimo koye hadise celluɗe so tawi ko ni almuɓe yo ballodir woto jooɗoro yeddodirde cefel ma e human binneɓe fof ando kawɗa cefel human binneɓe fof mbiya kaari anda hay hunde mbiya kaari o e almudo anda hay hunde ko haali ko wona gonga deftere maniri wi ko ni wino wiyani ni anne a anda so tawi omo jogui deftere mani tan anne a anda somo jogui deftere maniri wonde tan kone ibnu arafata maa hasarati ilmihi o yiɓeteɗo ibnu arafata no way hewde gandal ni nde o yani e dakkali nde o yani e gandu biyeteɗo dakkali waliyu Allah on ko waliyu Allah on yahatano jumaji maɓɓe on juuloytano to jumaji maɓɓe yantano e dente maɓɓe eɓe ñingamo ha on ibnu arafata mo ganduɗen o mo naneten mo on
tampini mo feewi tampinimo e ɗum no feewi ɓuri tampindemo nde o nani wonde on wi ene ɓuri kadi tampindemo nde o nani on wi ɓe mbimo tan on wi ɓe mbimo on wi haɗimo rewde almameɓe maɓɓe o haɗimo rewde almameɓe maɓɓe ɓenno nanga hen jogi ko ɓenene jomni to eko goni almameɓe ko fa shaddada alayhi on saha kanko no sakkini manan jeddugol e dow makko kamɓe fof ɓe mbiyani kamɓe fof mbiyani e dow makko o debbo o ummi ɗo no faati misra o yehi toon ibnu arafata windi misriyan to ibnu arafata kadi ga windi to misriyankoɓe o fayto leetel kaamiɗo yennidiɓe hen kamɓe fof o yennimo o yennidi hen ɓe o fayi ɓe fof haalneɓe bonandeji makko o haalaniɓe garɗo o bonandeji jogii ɓenne jaɓotomo nde ɓennene jaabotomo nde jaabowol andu jaabimo ko jaabowol anduɓe nehiɓe ko jaabowol anduɓe kadi nehiɓe kalnimo ɓe kaalanimo ma kana min fiya min abiya akhyari an yasimu abrari ما كان من سيم الأبرار أن يصبوا بالفسق شيخا على الخيرات قد جبلا بالفسق شيخا على الخيرات قد جبلا مجبك جانو كي جيكو جبولن فاود فاسد عقل شيرن غندرادو مجري تاو نهيركم مجري anda e makko ne miray sukaago ha joni ko moƴƴere jeyaka e jikkuji moƴƴinɓe ay binde on la walakin ida ma absaru halalan kasawhu min husni tawilatihim fulal la ida ma absaru halalan لا ولكن إذا ما أبصروا خللا كسوه من حسن تاويلاتهم فللا سبنجي موجو خلل بوناند أيبا soy konngol feeñi ma e golle ɓe ƴetta taawil moƴƴo ɓe ƴetta kamɓe taawil moƴƴo ɓe mbaɗa ɗum gude ɓe kuurda ɗum e dow makko ayiba o ni moƴƴi ɓe mbaddata ɓe jaabimo noon waanoɓe noon e moƴƴuɓe fof hay ɓe nimi heen almami malik ɓe jaabimo noon waanoɓe heen e moƴƴude fof haa ɓe ngaddi heen almami malik ɓe kaalino kadi haalnoɓe ɓe kaali haalnoɓe wonde akhdul ajri nangude joddi e alma maago koko egga man ohu nuqila o wi ɓe mbimo haɗede ɗum koko eggani haɗa kono wona ɗum kaalami ko jimol kekkitimol ngol o yiɗi haalde fayida mum ɓe mbimo wahabbi annaka ra'in hillahu nawara fama ijtihaduka awla bisawabi wala وهب بأنك راء حله نظرا حيث تبي جون آن حيث تبي كون أي دعا قول ko ñimirtamo ko wonde o wi o rewata e almami nangowo heɗ jobdi hay so tawi an a dañi wiide a andi dagagol mum an o matti haaduka awla bisawabi wala ijtihad ma e hoore ma wona tan ɗum ɓuri handude e gonga ijtihaduji heddiɓe andu ɗum ijtihad ma holluma ko wona ɗum ɓuri handude e gonga ijtihadu ko wona ɗum tan ɓuri handude e gonga e dow ijtihaduji heddiɓe ɗum woni yo won haaju almuɓe wallondirde kala ko heen gooto haali ya wittat no ɗum tabitiri wata wittat no ɗum wontirta fenande
ko wittuɗa fof a yiyat ko mbittoyɗa fof a yiyat a yiiba mum ɗeɗo defte joni ɗe defte joni defte mawɗe hadiseɗe sa jiimi hen charhuji ɗi a wawa hen dañde ɗo aɗa nangga sabu gargol fof ma gongol kadi aro yedda ɗum gargol fof ko noon so wona adañ e nder koɓe kalata ko adañ andude lasliyeji ɗi a faami ɓurɓe hewde wonande laslimani taw ko ɗum tan ƴenginirta ɗum kono wona yeddude dey ko heddi ko wona yeddude ko heddi ko والعلم ذو كثرة في الصحف منتصر وأنت يا خل لم تستكمل الصحف tinnoɗen enen almuɓe ha kawren gonden ballodiren ballen heddiɓe ko ɗum tan woni ko ɓuri ɗesi tardinde almuɓe zamanu o kala ko nanɗa kaali udditi ɗum kada yahana defte maɗa hippita aɗa ƴeewa ha beele aɗa daña kono yedda ko haali ko ha mbawa wiide ala ko andi kaari liɓi kaari deftere mani oyi neɗɗo so tawi kan tuuɗi koye deftere maniɗe tan defte ɗe koye majje ɗe jeddodira no feewi so wona ganndo wawa ƴettude ɗi sarhuji komo jiccina so wona gannduɗo tigi taw andi usulaji ɗi fof ha gasi ndewo jiima e nder sarhaji ɗi neɗɗo ne so anda hadis e gandal mum ala ko dañi ko haali ala so anda sowona madhab malik o dañani ko haali malik wiyani ko laawol ngol tan woni gonga bal o wi kanko hade celluɗo fof jiyaɗo ko madhab makko woni madhab makko ko yeddata jomum kanko hay so hurani ɗum e hadde madhab makko omo addi to muwatta hadiseje yo hurani ɗum e nder madhab makko nde wonno toon ko fannu muhaddis o yaari ko celluɗo tan o yiili o waɗi ɗon ceerno Mamadou en keɗimo ko haali ko kamɓe ɗe goni ɗo almuɓe min kam mi haalde maɓɓe tan moƴi suudu jungo oɗo waru en aro mi yiɗi yidde kelma tan o yaafo enan ka o wiyetode woodani Allah o wi niine ko Allah rokkiri en ni wawde rendude rendande Allah e nelaɗo muɗum sabu wonde julɗo e yidde Allah e nelaɗo muɗum o wi so wonano ɗum eɗen mbawi rendirde ko wona ni kono noon juulɗo so noddama e Allah limanu billahi gonɗo e makko ko on limanu soggatamo nawanamo Allah so tawi omo yiɗi Allah o wiide wonno ko ɗum noon so Allah rendini en ha en dendi yon tesko e nder dendugol he kade Allah ɗe e jamiroje Allah ɗe tawa kade Allah ɗe en teyata tan jenen hen o winde wonno ɗum bonna ko garanɗen ko kala korɗo Allah garɗo yo suurono moƴƴi yo wattu haqqille woto o wakkito juuɗe wutte makko
ɗacci wutte o suura yo ɗacci wutte o yurto suura mo somo jogii komo muurno somo jogii komo muurno yo anndu saafi muurnata yo anndu saafi kam muurnata wonaa ko sellata wonaa ko sellata wonande korɗo Allah wonande korɗo Allah sifa muurnagol o wi sifa muurnagol ko sifa dewal Allah ko sifa dewal Allah e meɗen enen juulɓe enen juulɓe wonaa yimɓe aduna wonaa heeferɓe wonaa yimɓe aduna wonaa yimɓe heeferɓe no woodi leƴƴi ene woodi leƴƴi muurnagol ko aada mumen muurnagol ko aada e mumen tan wonaa nganaa juulɓe ni tawani gonaa juulɓe ko haa ñaantoro ɗum ɓen ko haa ñaantoro ɗum tan ko heewi heen noon ko heewi heen noon addaama e nokkuuji men he addaama e nokkuuji men he ɗum raaɓii en hankadi ɗum raaɓii en hankadi ɗiɗo comci koyɗi o wii ɗiɗo comci koyɗi ko heeferɓe hinndiyankooɓe ko heeferɓe hinndiyankooɓe ko ɓeen jolnata ɗum ko ɓeen jolnata ɗum ɓeen jeynoo ɗum ɓeen jeynoo ɗum neɗɗo gooto e maɓɓe o wii gooto e maɓɓe fiiloro solleeji ɗiɗi fiiloro fodde solleeji ɗiɗi tawa suurataa ɓanndu makko taa ɗum fof suurataa ɓanndu makko gila e koyfugol ngol gila e koyfugol ngol haa e nokkuuji ɗi cuurotaako haa e nokkuuji e makko ɗi cuurotaako kono o wonaa juulɗo kono o wonaa juulɗo ko waɗetenoo toon ko ko waɗetenoo toon ko noon ɗin ɗon comci ɗin ɗon comci ɗum addaa emen ko ga ɗum addaa e meeɗen gaa nde wonnoo ko ñaantongal nde wonnoo ko ɗum ñaantungal luttine kadi lutine kay tawti ñaantungal men tawti ñaantungal men e feññinde becce e daaɗe e feññinde becce mum kane daaɗe mum e sinkaade e sinkaade e waɗde jawe e waɗde jawe hollirde ɗum hollirde ɗum nde wonnoo heewɓe men ngannda nde wonnoo heewɓe men ngannda korɗo Allah so yalti korɗo Allah so yalti suudu jom galle makko e suudu jom galle mum omo ñaanti omo ñaanti omo suɗi omo suɗi malaykaaji ndewaɗe malaykaaji ndewaɗe makko ene kuɗa ene kuɗa haa ñande o arti fof haa nde o arti fof hay sinno ko yamirore jom galle hay so ko yamiroo e jom galle o yalti ɓayro suuraaki ko noon kono ko noon heewɓe ngannda o wii kono heewɓe nan ɗon ngannda debbo sono yalta debbo sono yalta o ñaantotaako o ñaantotaako o ɓorontaa ko ñaantot o ɓornotaako kadi ñaantorɗi makko o suɗotaako o waɗataa cakka o waɗataa cakka o waɗataa jawe o waɗataa jawe tawde omon yalta tawde omono yalta han kadi galle o ɗum somo nder galle ɗum somo e ndeer galle makko ko ndeen wiya yo ko waɗ ndeen wiyaa yo waɗ ɗum tawi omo e ndeer galle taw mo e ndeer galle makko omo huccondire jom omo huccondire e joom galle makko eeyi ina moƴƴa o wi ine moƴƴa korɗo Allah korɗo Allah ñaantiiɗo suɗi ari jooɗi e damal suudu mum ari jooɗi e damal suudu mum ene faɗi ɗon joom galle ene faɗi ɗon joom galle o yiyande wootere nde joom galle o yiyatamo nde joom galle o yiyatamo ɗon welto ene ɓura de e makko Allah keewɗe ene ɓura de makko Allah keewɗe kono noon o holloytaa ɗum goɗɗo wonaa mo holliroyaa ɗum goɗɗo ñaantungal korɗo Allah ñaantungal korɗo Allah ene harmi gorko fof ene harmi e gorko fof wonaa joom galle makko so wonaa joom galle makko e faandaare kay tawde koye faandaare kay e faandaare gorko fof ne harmani mo so wonaa joom galle makko wonaa joom galle makko hay joom haram makko o ñaantantaako ɗum korɗo Allah ñaantanto tan ko joom galle korɗo Allah ñaantanto tan ko joom galle mum lasliyeeji diine o wi lasliyeeji diine o geɗe tuubeni muɗum ndeen to ɗen pelle